وصحبه والإخوان وأهلينا وكل من لنا ومن يلينا وكل الأعزاب بالحلال بلا تعشر ولا إغلال وزد عهد المصطفى الكريم عزا وتكريما على التكريم يا ربنا وقل لوالدينا وانصرهم بنا المجاهدين لا إله إلا يا ربي لا إله إلا لا إله صلى الله عليه وسلم فما لنا من سنبط محمد صلى الله عليه وسلم نفسه حتى والد وامتنانيا ورسول حبيب والحامل ومحمد والنبي السماء فوق السماء كمثالها ولو الله يا والبذل يمر بلا الله ويبسل معاتها أحد منصورها ومتاملا وفقرا وسولا هو مبتلى يوم يصيب النوايا كنفينا محمد صلى الله عليه وسلم لو حد وليدانه وللباب من فضل المنير علم سليمان له الحمد والإيمان جل جلاله وللباب من فضل المنير ولولاه لم تدري الخليقة قدره به فتح الله الكنوز مبادئنا وكان نبيا وكان بيدان على شريف ابن عمر كان على شريف على سنة كمبر كان بيدشني من قليل أيوة شريف على سنة كان كان كجولي بالشام سيكي على بيد شريف على سنة فوق الكولون لون الكوليشام شام من كولون جاكي بيد شريف على سنة جاكي بيدو جاكي كان كوهو وكيف تموني بفوف وموني بشريف على سنة كذي شريف على سنة موني شريف بس بفوف بس تسفو نحن مسائل سالمين جمو إبون ورجولي وسالمين ومم سائل سما وجبنا المسالم بيكالبار ودور وقت جم أملاك جمسو شتجان اللي نمر تبين أيتا يوم أبين في بفوف بمكان شريف ne kedal mako chairno na anda denanga sherifa darano be sherifa so sherifa la san ayna dimje ben kera ko dum gol fof ne hettani goddo do foti hettude ya law ko faminde dum anda dal hijrati ko sosira no fengira dal hijrati fikti ko madinatul munawwara madina rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina rasul betani heda makka ko ande makko wonto ko hadobe islam yaani yeso wonto o eggi o difti be o yeltumi he madinatul munawwara ceerno ne kan radiyallahu ta'ala ko non woni ay madina gunas kay ko madinatul munawwara dal kan inde wonno misra be sanza watta darul hijrati ko madinatul munawwara ɗum ɗon kala koɗɗo heen
يؤلف ونرى صلى الله عليه وآله وسلم هدي نرى صلى الله عليه وآله وسلم هدي تاكي wonde ko ɓandu mum wonɗo ko ƴiye mum wonɗo walla ko ɗo jibina ko ɓalli muɗum ala o hoddinte tan koye jikkuji kala eɗen goɓɓe e daaru hijirati jogaadi jikkuji daaru hijirati ko sosirako yo andu ala e daaru hijirati ma andi ɗum ɗo haa feewi walla andoyi ɗum laahara kono kam yo andu kañum ko naani daaru hijirati tew na daaru hijirati naani tonto Madina Gounassène ko non tigi ɓe mbiya kala koɗɗo e Madina hoddinaaki Madina hoddaani e ceerno no ceerno heɓɓiri ni on ɗo anndu hoɗaani Madina hoddaani e Madina on annda ɗum jooni walla annda ɗum laakara kamɓe kam ɓe jogii ko ɓe kolli en haa laaɓi ceerno abbaade diine l'islam laaɓo mo ngannduɗaa ko laɓɓinaa selde geɗe ɗe ngannduɗaa ko taahinooji selde e geɗe ɗe ngannduɗaa e waɗan neɗɗo ko ngannduɗaa no metti yalti ɓe golli hen kadi tijaniya mo ngannduɗaa ko on porɗoɗe sabu mi meeɗii wiide dental ngal waɗa ɗugol jaɓɓinoyde ɓiɓɓe maɓɓe soyi taw ko université ji diiniyankoji walla ko université ji mulhajiyankoji ɗum woni ɓe ngannduɗaa e waɗaaɓe tuma fof joomum yalti haa yehi ɗon ko nden waawata anndude valeur dental ngal dental ngal fami aɗa woni e nder maggal a anndanaa valeur maggal ko so a yaltingal nganndaa valeur maggal seeɗa tan ko bombi hen haalde ko ngannduɗaa ko banggal minen cayfaaɓe eɓen nganndi ko woni to dente ɗe cayfaaɓe taaniraaɓe cheikhana ahmada tijani ɓe mbii so ɓe jehii bangeeji goɗɗi mi haaldano kuuji goɗɗi kono onon ɗo inde no kuuji goɗɗi kono oɗo nganndi cuuɗi seeɗa ɓe goni e Sénégal ɓe ngannduɗaa holko cuuɗi tijaniyankoɓe ɓe mbii so ɓe jehii hen ɓe jippine e hôtelaaji ɓe togiri he haa feewa kono ko ngurdam hôtel manam ko ɓe ɗacci Alger ko walla ɓe ɗacci riba to Maroc ko ɗum ɓe tawrata ɗo kono so ɓe ari madi ɓe goddata koɓe ceerno o woni o jan ɓe goddare ko rewɓe ceerno walla ko ɓiɓɓe ceerno defanta ɓe ñaama goldintoɓe ɗumintoɓe to ɓe mbaɗa e hôtel haa waktu mo ɓe njaha almuɗo ndene adda enveloppal teddugal tottaɓe ɓe njaha ɗum hay soko milliards wonno yaadaani teddugal welaani ɓaynon kamɓe ɓe jaɓata ɓe ñaamata asaka kamɓe ɓe mbaawa wondude golle goɗɗe teɓa ɗum wondirde ɓe ga ɗum addi tawa ɓe tampii forcément ɓe gaane maɓɓe kono alaa teddugal ngal ɓe dañi ngal ngannduɗaa ɓe yaani e maɓɓe so wonaa Madina Gounass min noon wonko jiɗmi faamude on seeɗa tan ɗum so jiɗi mbaɗa ɗum jali ɗo ɗum alaa ɗo e njehee juuloɓe e jumaaji goɗɗi e jamaaji goɗɗi ndaaron sarfeeji ɗi ndaaron no ngaron ɗon ndaaron no ngoni ɗon e ɓoyɗe yimɓe ɓe fof ngaron ɗo Madina ɗum walla ɗo ndaaron ɗon kono to abbi Madina juuloɓe ɓe ngaron ɗanen ndaaro on tawa no woodi ko Allah hokki ko ngannduɗaa ko kañƴe ɗiɓɓe min jeeyi to wiide Iran ton ko jumhuriya islamia Iran hande l'islam o fof ko ɓe jaɓi haa enen kono noon yoorde tafgo dental no men wiino ala ɓen ɗon ndegengal sabu so wonaano Allah e maɓɓe ma keete ɓe ɗan mbiya ɓe juula te tawalaama ɗe juulta seede mum corona o nde ɓe uddino jamaaji mum wonaa ko oɗo jamaa tan woni uddal juma Madina Gounass Allah e oɗon kono ko noon no ɓe kaɗirta ɗo ni noon ɓe daritono ɓe kala so tawii ɗo wonaano o jumhuriya islami Sénégal ma waawi hen wiyeede laamɗo laamiɗo fof wonaa haala kam ya simmii wojjiden ko maa ɗum dabo ala ko simmii jamaaji wontaa e leydi jumaaji wontaa e leydi sikki alaa o sikki e kono tan jiyettaake ɗon tan ko jumhuriya islamia Iran kono toon e waade ɗum miɗo haala noon
ko kostiji ɓe ngala karabaji kono ko kostiji ɓuri hewde cuutiji dental ɓe jogii sifa mo ngannduɗaa hay mo janngaani heen a sikkat ko janngu kawraani debbo janngaani anndaani kono yiyat ɗon ko tan a yiyat forta tiggaade ɗum ɗon a saalimo ko waɗira ɗo waɗa ni waawaama jaaɓaade waawaama wiide Allah wii ɗum ɗo e ɗum ɗo aaya oɗo wii ɗum waawa kono ko noon ne hiira a yiyat kadi suka ko sukkiɗiɗi fof ne teddini mawɗo e geɗe goɗɗe e goɗɗe ɗe ngannduɗaa gila e hani waawiide e jamfora kono wonɗe jamfaaji kam so a woni e nder janngal a ɗusto e gonti wonɗe geɗe ɗe ngannduɗaa connexion wonɗe geɗe goɗɗe e ene limo ko o ɗiɗi tati e nder dental nde kono noon to tawa ɗum limotaa ko waaɓe mbayaani ɗon ɓe mbaali limaani kono kay waaɓe ɗum ɓe limotaa ngaa kam waaɓe ɗo ɓeyda limo te ɓernde kadi ɓe ngalaa place ɓe kosatan e ɓe hen kono ɗon ɓe ngalaa place te ko ɗon ɓe kaalira ɗon ɓe ɗumira fawɗi hen e ko mbiiten Dakar ko Dakar ko hono gaa tan woodi minen ɓe jogiima dente ɗe ngannduɗaa no ɓuri ɗum ɗo ujunnaani hay haaji o jii ɗum anndaani haaji ko dente mawɗo ɓuri daade kono kono jillondiri rewɓe o Dakar ɗum jillondiraaka so won ko wonta heen ko ngannduɗaa min mi meeɗaa yiɗi kono dental kongal ni e jamaamu no mettiri ni no soofiri ni e ko ngannduɗaa oɗo fof ko muɓɓi ko wonti sawti tete yuɗɗoto tan wonata ko seeɗa ɓe ngannduɗaa fof hay goto annda ɗum ɓe ɓattaani tan pour ɓe faamde tan anndata ɗum kono min kam mi anndaa mi waawaa wiide no wonta sabu aɗa waawi waasde anndude goɗɗo taw ina anndi walla taw goɗɗo yiɗi ɗum addi noon ƴetten Allah nangere ɗum haa tiiɗa nangire ɗum kadi no ngannduɗaa en donnat ɗum ɓiɓɓe meeɗen te kala ko waɗete constaté e madame Ahlal Bayt luurodiraare e dental ngal kadi kala ko waɗte e madame Ahlal Bayt ko ngannduɗaa so a yehii ɗum to Ahlal Bayt ɓe luurdaani e kamɓe fof ma jannguji ɗi fof no kawri ɗum dental ngal luurdaaki ɗum ko noon ɗum ndege ɗo wiide min komi chiiɗiyanke e wiide min tijaniyanke alaa ko seeɗu tijaniyanke mo annda tijaniyanke huɓɓo ko chiiɗiyanke gonɗo chiiɗiyanke mo annda chiya huɓɓo ɗon tijaniyanke gonɗo tijaniyanke kono so wonaa alaa ɗum huɓɓo ɗum geɗe maɓɓe fof ko goɗɗum sabu madame Ahlal Bayt walla chiiɗiyankagal ko geɗe ɗiɗi fof ko yidde Ahlal Bayt e alfaade goɗɗum alaa hon goɗɗum alaa hon goɗɗum yidde ɓe tan e alfaade ko heddii ɗo fof goɗɗum ko caria o kadi kamɓe tan ɗon ɓe huɓɓondira ɗum addi noon on yidde Ahlal Bayt e alfaade dental ngal alaa ko wonaa ɗum ɓeɓe jiɗi carifaaɓe gabgal e carifaaɓe fof ɓe ɗimmoɓe ɓe teddina ɗum ɓe katta ɗum haa gaye ko mbiya ko ɓe mbaawi ko ɓuri ɗo ay wuro ɓe ngaddi Cheikhana Ahmada Tijani o wonaa ɓe ngaddima Ahlal Bayt Cheikhana Ahmada Tijani abbiima liɓeteɓe ɗo ala imma gasi ko ni ɗum ɓooyi ko on tasalsul waɗi tan haa ko Allah weleede Allah jippi e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jippi ala yimɓe jippi e Cheikhana Ahmada tan jippi e seeɗa ɓe meɗen ɓe haa e jippe e hohoɓe meɗen jooɗiiɓe ɗo ko ni han ɗon jigirten haa ñalawma ɗan ɗum addi kala jamanu ina waɗi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam in kala jamanu ina waɗi Abu Jahli walla mbiya jamanu won waɗi Musa alayhi salatu wassalam jamanu won waɗi Fir'aun mo ngannduɗaa ko o woni joonaaɗo e Fir'auna wonaa yimɓe Fir'auna wonani firɓinde Adnan par exemple Adnan njiyaa ɗum ɗo oɗo tawa ko jikku Fir'auna jogi njiyaa ɗo goɗɗo tawa on ko jikku Musa jogi walla jikku nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jogi ɗum waɗi ko jikkuuji woni fof jikkuuji ɗi so en toɓɓitiima ɗum tan fof feere gandal bindi ngal yaadaani e needi alaa ko nafa te ngal ɗon gandal bindi ne jogii toon gandal haqiiqa ngal waawi ngal bindi
ko ɗum heewɓe paami sakke jomum yawata ɗum famɗi so wona sakke te noon tawa yaɓɓino ɗum ɓenni hakkunde Musa e Hadir alayhi salatu wassalam. Hakkunde annabi Musa e Hadir wonɗon ko gandal haqiqa e gandal sharia. Musa alayhi salatu wassalam ko annabi ko nelaɗo okkama gandal sharia. Seydina Hadir on okkama gandal haqiqa. Nde Allah wi Musa ay ko ma jaha gandoya gandal haqiqa tafaddal ceerno ko ahlan sahlan. Nde Allah wi mo ko ma jaha Musa jangima Musa ma jaha Seydina Hadir jangima. Musa ɗum jiɗɗum kañum ko annabi denette Allah nelaɗo Muhammad ɗum ko foti woni oyo mo itta tawore wonde nan lesga jangita. Jomiraɗo wimo ƴaano kumani ko ɗon taw o yehi oɗo warami jumnude ha yaha ngara ɓatte oɗo neɗɗo o nde o yiiti ko Seydina Hadir. Musa ayre makko no humpako ɗum jogoye jamdi o wi min jaɓi miɗo aɗa rewa mi janginma kono kala ko jiiɗa baɓe lamɗomi ha mi haalat makko waɗi baɓe. Ɓe ngari ɓe tawi laana ina yaha laana ina taccina yimɓe ɓe joli hen ko ɓe tacci. Seydina Hadir ƴetti teera sombi laana ka waɗi kay yulli. Musa e waɗi e hana yula laana ka ha ɓe jooɗo yimɓe mum ɓe jooɗo. Seydina Hadir wimo mi wiyano wona lamɗo kam ha mi haalan ɗum o wiya mi cuuɓi waase teskade yaafu goɗɗo lawol mi wattata. Ɓe jawta ɓe tawi cukal na fiya. Seydina Hadir jagi gotel tan waɗi hirsinde. Musa yo waɗi woni hono wona itti motoɗa wara fittade waɗani bakkar surtout ko omo ganduɗa hay bakkar watta. O wiyami wiyanoma wona lamɗomi kalɗuma o yaw ngol ko yaafo ngol somi watti tan ceerto ngol somi watti tan hankadi yo jiɗɗa fof. Hadir wi ɓesiɓe ɓe tawi ha ɓe jetti ɓe nokku balal ina yani ɗon ɓe ñaagi yimɓe galle o yimɓe wuro ngo ɓe nokku ɓe ndiyam ɓe nder ɓen cani. On saaga noon Hadir wi mo arde ndiyam arde bakki acca ɓe mbaɗi ɓalal. Ɓe gaynimade ngal kam Musa e ayɗo ɓe ñaagima ɓe ndiyam ɓe jaɓani kono noon so jiiɗi ƴettade maɓɓe ɓe kadi ɓe dogoyɗa. O wi an mi haalnano wara haal hunde so wona mi haalani ko woni toon. O wi yaafa oya yala ko ɗo wonno ko kalduɗen joni han kadi mi finantin ko mbawmi ko fof teɓuɗo ceertuɗe. O jii Musa alamuyal goɗo o jii Musa alayhi salatu wassalam yewi haala ɗiɗi. Ɗum ɗo fof basi koye ilmu shariati o gandal sharia gandal bindi ɗum paami ɗum. Oɗa ɗe geɗe ɗe waɗi fof so woni ko woɗɗi ko mbiyeten koko mari balal ngal kono ɗen geɗe fof ɗen geɗe fof e miijo moɗon fewani kono ko ɗum woni ilmul haqiqati. Musa ko mafanaga jibri e ɗon ko wiya ko haaliɗo Allah ko fof Allah haalna mo goɗɗi ko wona ɗiɗo. Oya Hadir ko Allah haalna ɗum gandal direct ngal wiide ilmum min ladunni ko gandal caati e nder mamba. Ko ni woni o wi so tawi ko laana kam asmika ganda ka laamɗo no caggal maɓɓe ɓeeɗo ko e ka laana nguuri on laamɗo hebtat kala laana ka ala aybi figa ɓe fontina hebde asikaji maɓɓe laamɗo taw nawani. Ay Musa andama Musa andama Musa famille ko o to yimɓe ɗo laana kamɓena te soka yimɓe ɓe daran ma ko ɗi haalaji dow ga ko goonga kono to nder
majjere na ton o wi amma cukalel ngel mbarmiɗen ngel so ngel mawni ngel watta jinnaɓe maɓɓe heefere te jinnaɓe makko ɓe ko yimɓe ɗoftiɓe Allah moƴƴuɓe to Allah no muuyi hokkude ɓe ɓiɗɗo goɗɗo mo ganduɗa ko hokkude moƴƴude lomtotoɓe e peewa mbarmi ngel ɗo Allah wi ko Allah muuyi nde ittata ngel ɗo addana ɓe lomtotoɓe ɗum waɗi mbarmi ngel ɗum kadi ko yamiore Allah mi watta e miini hoorama o jii to dow gawa Musa ko wimo ko ko gon an a waɗa cukalel ngel waɗata e bakkar te fittaandu waɗa e bakkar waynaani dow gawa ko gon kono ɗo nden majjere wonto amma ɓalal ngal immindel ngal aliyatimaɓe na e oggal bawa maɓɓe ko moƴƴo wondu moftaniɓe ngal e les ɓalal ngal ɓalal ngal yiɗi mbiyani bandiji nan ɗo jii hakkude ñaama ɗum e mawnoere ɓe ngala ko ɓe ɓuuri e Allah muuyi yo ɓalanga immina gawdi moftoɗo haa ɓe mawɗo ɓe ubbita ɗum ɓe ɓuura ɓe jijjam ko Musa haali ɗo ko goonga kono majjere na les sabu jooni a ñaagiima neɗɗo ndiyam jaɓaani a tawi ɓalal mum ɗo yani a imminani ɗum ɓalanga ɗo sa wena mbiya ɗum yo te ko ɗon foti waade sabu aɗa ñaagiima jaɓaani pourquoi aɗa waɗana ɗum sabu an kono majjere ɗum les ko noon bindi ɗi so neɗɗo yaadii e muɗum a rewani hen jeɗɗi tawa sahaani ko dula goto gonɗa e rikkude haqiqa wona fof on haqiqa noon mawɓe men ɓen koye on ɓe ardi mawɓe men ɓen koye on gandal haqiqa ɓe abbi kala hen ko ngannduɗa e bindol ɓe gollete e masala hunde raɓɓere tan so tawi jooni a addi ayatal wujud no windori jooni laati koye koyɗe maske wonaa e looha ñanden mi haali ɗum ɗo e tafsir aynoon koyo maske wonaa e looha so tawi neɗɗo addi e bindol ngol tan nderek ko noon waya koyo maske wonaa e looha jooni noon a nani woɓe ma ko lootoon koyɗe ɗe naa maskon Qur'an no woodi to haalata kamɓe ɓeeɗo annduɓe tafsiraji ɗi fof ɗe ngandi ko Qur'an no wiyata dergol lekki comme sajaratan min yakti ko ɓuuɗi ko dergol walla ko lekki ñaamdol ɓe ɓuuɗi kam ɗo ngandi jayee ko dergol walla ko lekki ko dergol kono to Qur'an wuttori ko lekki wonaa ɗum tan e sifaaji goɗɗi e goɗɗi Qur'an no woodi ko wiyata ni tawa wonaa ɗum direct ɗon kadi Qur'an ina waawi wiide masgol tawa ko lootgol mi yiɗaa naatde e débat o juuta toon kono ina waawi wonde ɗum ko addi ina waawi wonde ɗum par ce que taari wiiɗo wonde nelaaɗo koko lootanɗo koko maskanɗo lootatanɗo haa wiya Umar Ousmane addi lolgol wonaa nelaaɗo addi lolgol ɗum ko taari yimɓe mbaɗa kono Qur'ana ga kadi haala ko ngannduɗaa ɗum woni ko tari hay goto dirtinta donc Qur'an so tawi ari ardi e jeese an abbiima ngoɗo yeeso an abbiima ngoɗo yeeso oɗo abbiima ngoɗo yeeso e ɗum fof ko Qur'an o ngalli sabu Allah ni kullun ya'malu ala shakilati goto fof gollirta ko e façon mum kono noon wa rabbukum a'lamu biman ittaqa ko Allah moɗo ɗon ɓuri andude kulɗo Allah no paamirton siidiyankoɓe e moƴoɓe Allah suɓoto ɗon moƴƴuɓe siidiyankoɓe ɓe ngannduɗaa ɓeeɗo woni suɓaaɓe mum toon waɗa ɓe banni ko heddii ko fof waɗa ɗum toon kañum so welaama waɗa jayru so welaama waɗa aljanna suɓa sunniyankoɓe no goɗɗuno baŋnge suɓa moƴƴuɓe sunniyankoɓe mbadda ɗum ɓe siidiyankoɓe moƴƴuɓe ɗon ko heddii to ɗum no welaa fof waɗa ɗum
suba e kero ceede ɓe kadi moƴƴuɓe kene ceede ɓe wallaɓe siyankoɓe sunniyankoɓe ɓe suba e yahudiyankoɓe moƴƴuɓe ɓe ɓe kadi wadda e ɓe ko heddi ko kan andi no waɗa ɗum so waɗi yumɓeɗe makko gasi so waɗi ɓe jaynol ɓe lefte makko kanko andi amma ɓeɗɗo kam subaɓe moƴƴuɓe ɓe gardol bange fof ɓe bange fof ɓe te bange fof jogii hen ko laaɓi ina yaada e ko laaɓi kadi ene foti ene haali e kono noon ɗo ema saɗa rema ngesa ma ɗum sikki ɓaye ɓe gandi ngese ɗo e ɓaare moyɓe ɗo to paafa lessoɗe maɗe jagana nden ɗon Allah hokki en ngal ɗo dental e nden ɗo hettere eno goɗirɗen ni e mawɓe ɓen ɗo goɗɗiɓe ɓe jiinani ɓe ɗeere inchallah ko jam wonde te gabboɗe hen no haalirta min de miɗani min ngel mi addimata ko Allah bayti ɗo Allah dandana sen bana san ƴetta naɓe ɗum jayno min naɓe kam aljan ɗum onon fof ko ngandi wawa est ce que min mi addimata ko Allah bayti ɗum woni goto ɗum woni Allah bayti Sharif Alassane Daro ko sunniyani lotanno koyɓe mbimi massa o jagga Sharif Alassane o nana ɗum jayno min ɗo nana kam aljan est ce que kalɗinɗo ɗum na waɗa waɗan walla waɗa oɗo ngandi wawa on awa ɗum ɗon Sharif Alassane ko ma a woten ko waɗi ɗum en calanaani men huunde ɗon tawi hen alal bayti ɗon kadi ko a wi alal bayti tawa hen inchallah e mbawa wonde so wona ko Allah yiɗi so wona ko Allah yiɗi e mbawa kadi neɗɗo so ina dari a wiya ɗum yo daro o mema neɗɗo so yo jooɗi aɗa wiya ɗum yo jooɗo mema ngadden tan ceerno Alhaji Mouhammad Saïd kala ɗaɗiɗo en a wiya ɗum yo won sidiyan ko yo won sidiyan o mema par ce que koɓe sidiyan ko en mbi sidiyan gagal haadi tan ko rewde yidde alal bayti e abbaɗi tettana ceerno Alhaji Mouhammad Saïd ngal ala sowna hay hunde ngal ala sowna ɗum addi noon ko ɓeydotoron natni yaade walla andugol Imamul Hussein andugol Imam Ali andugol alaima e ɓenɗon no woɗɗi par ce que andude hunde neraɗo Imam Ali wi andude hunde no way fof ɓurima yimɓe nden noon nde o wiya hen goɗɗon haala nani wiidelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wi ɗaɓɓo e gandal hay so koto siin kam wona diine l'islamu wiyata hen ɗaɓɓoyol wona gandal Qur'an ko gande aduna o Qur'an no waɗi gande aduna ala ko ala hen fof nan ko ɗum addi ɓe ɗo wonɓe e nder école aji alhamdulillah goniri no goniri woni e biroji no ɗumina e ɗumina ɓen sa woniɓe l'islamu tawa ɓe ɓuuranen faam e dow ko janngani hay ɓuurani ko noon kamɓe kadi ɓe mbi jannguɓe Qur'an no wayi fof no ɓura yawde famde nder école joɓɓe ko janngani hen ɗon jooni ceerno Boubacar présidente kam ɓinguel Amen Hussein ɓii ko annon men no woɗɗoy ɗo min ngala ɗum ɗon ɓe sukaɓe gaɗa e ko jangal ɗo Qur'an ngal ɗo mi haala ɗum alhamdulillah sukaɓe ɓe Allah rokki men rende Qur'an e ko nandi hen ɗoɓe min ƴetta Allah ɗum kadi galleji keddiɗe ɓe ngarɗira ɗo kono kam komin ketti e waggel ɗo ko nawdude Qur'an e école o waɗi ngel lycéen ɗum addi noon mbaɗen feere ganden hunde fof kala ko jangge heɓe chia jange kala ko jangge heɓe sunna jange kala ko jangge heɓe keɓe cianisme jange kala ko jangge heɓe yahudiya jange e goɗɗum e goɗɗum so jangi o mbawa serdude nan e ñaam min kala heɓe jogiiɓe probléme to bange madhab alal bayti e dentangal mi lamdoto mbawa o unana kam ma ɗigga o tawta kam ɗi goɗɗo goɗɗum ko hettere wonana a wawata a ƴakkatanaɗa ko a wawamon kono so tawi mawɗo yaltinanima so yiɗi ƴakkalma so yiɗi sirtanma a wawa ƴakkude no haalirta kono ñande fof ko ɗum ballete ko sakkiɗo ko muskila Imamul Mahdi keɗimi ceerno Alhaji Mouhammad Saïd no haala ɗo e audio o wi ko arno fof e diine
mi anda tokara baba no woni ɗo tokara baba jettinanoɗa e galle ɗo ɗum tokara baba ƴeewa so tawi mawɗo o pen imam o wi imam mane o wi taw diine kala ko arɗo hen gasi haala nelaɗo allah ko heddiɗo hen ko totta ko nelaɗo tottako ko adduno ko gasi haalaɗi eɓɓi koko ngannduɗa heen ko tottama cheikh amadou tidiane mbiɗo ko ɗum woni mala mun haalama ko ni o haali mi wawa hewde tekke kono faadare makko fof ko ɗum ɗo o wi ko o galo heen cheikh amadou tidiane ayi gasi haalaɗi ko heddi hen ko tottete ko almudo makko wiigan imamul mahdi jottinanayi on so ɓayni ɗum ɗon ala ko heddo ɗo sowona ngal kayitaji taggi wona tuubu wiya nafata aykoye ɓolni haalde saha fof neɗɗon jogui chance hay koye ɗen jogui chance wiide astahfirullah neɗɗo tuuba jaɗe ko zinta fof ko mbaɗɗa ko boni fof a hen ɗo warde zinta e joggitanade goɗɗo o ya wasa yafade gila e ñamade hay goɗɗum e goɗɗum kono kay ko faati e ɓange allah o eɗo jogui chance tuubde ha hande on imamul mahdi joggori addude ɗum ko sakiti ko hedditi ko wonata tan ko tammugol kaynaɗe naata yo aljanna naame naama o jaygol naame min noon wonde imamul mahdi ko almudo cheikh amadou tidiane ɗe tankum ko probléme ayni ko probléme sabu imamul mahdi ko on woni sambo ɗiɗa ɗijo a almanede chia almanede ahlul bayt alayhi salatu wasalam on imamul mahdi no wayno hadri ni seydina hadri omo wuuri ɗo jamtinaamo fof ko nanno o ara watta jamanu diineji ɗi fof ɗo mbaɗi wona l'islam tan diineji asnan ɗi fof ɗo mbaɗi ngarmi min baba ɗo ɗo min ɓe jogiiɗo probléme o wi kam pourquoi jogiɗaɗo probléme mbimi imamul mahdi no foti wona ɗin alman wona almuɗo cheikh amadou tidiane ɗum mi wawata ɗum faam te cheikh amadou tidiane ɗo ahdal on awran omo jantinoɗo imamul mahdi omo jokkori ɗum ne kam baba wi kam e kono aɗa ɗayi wona awdi ɗum kalananomi on nani elmul haqiqi e elmul bindi wona go gandal bindi e gandal haqiqa wona go oyi kono an aɗa ɗayi ceerno to firata almuɗo ko muridi wowi muridi wona tidlis to cikkata andi koko mbiyata almuɗo gon fof wiya ko baklihoɗo tan ko lawɗo gane ko ɓattinoɗo ko calmo ɗum ɗo ko ndemanowo ceer ɗiɗi mbiyeten almuɗo wona ɗum almuɗagal la chérifasana wiyata ñande fof yaɗo okkulen wonde almuɗo nga seeɗeɓe ɓe yayne ɗiɗi wonde nga almuɗa min nasoto baami o wi kam ko on iraɗa muridi on ɓuri ɗum muridi to goɗɗo muñatini muridi top ko on waɗi tasarrufu on jokkiɓe ɓe iradatullah joni muuyo ala wona ko ngol muuyo nelaɗo jogi wiyen ko ngol muuyo imam ali masala nokkuɓe ɓe fof jogi raɓɓiɗinde ha hakan donc ngol muuyo cheikh amadou tidiane aji fende gollodira e tagore nde e dow imamul mahdi e on muridu cheikh amadou tidiane iraɗa on mo jogi ko on imamul mahdi so ari andana e iradatullah ko gowatade fam ne weɗi famde ɓe naso fam ɗon ne weɗi fam iradatullahi on ɗo yahata e kulli muridi ko on yahi ha jippi imamul mahdi ɓay imamul mahdi ko on sakinoyɗo arde ko mbiyeten imamul mahdi so ari hebbina leydi ndi nunɗal e pewal e paham ko ɗum ardi oɗo kadi cheikh amadou tidiane e iradatullahi ɗay golli ko gollata ko allah ɗawi imamul mahdi so ari koɗe gontama yaɓan golla golle allah ɗe ha timmina golle ɗum ɗo waɗi paami ɗum ko ɗum addi noon
enen fof ɓeɗen famɗiɓe on sifa mbawen yarude on sifa mbawen nangude on sifa ganden ko on sifa kadi wawata nangude ga nokku o Allah ɗum tagi koɗe ɗe waɗi ɗum wirrir waɗi ga suha waɗi ga koɗe ɗe fof waɗi ɗum place اللهم صل على محمد وعلى محمد هذا الفوف اللي بلا سمواسي دران بلا سوتي كبدي وما هو ولي هو بوقت الدولي هو ده مثلا مدينة مناس ولا شرمالا جمال مزين ولا ده وفايد به الصفة نو تطير كلي نبينا ده أبو دايم العالم مالي ينام هو ده سيد توبا أو كان ولي الدولي هو ده إيران كل كان يلون شهران هو ده إيران ولا كان يقول ده ولا روسيا ده ما ده تفهم ما ده جانا كل إيران كان من الناس Look yourself now you got to do. Look yourself now you got to do. Allah subhanahu wa ta'ala mungu be o mungu be wa mungu be wa mungu o e da fa mi e da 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 han ko jomla jogi da kana jombali suta sifari be chubale o gaina gari sam be chubale o da gari do ma ko chubale o gari jende be degila be do da kan wana on ti wala gari non kan Allah subhanahu wa ta'ala ya fof yang fof ko be suba nan aljanna yang fof ko be suba nan to hani nan e poli do biye cerdan ha ele nati ta aljanna sa bollene taga fof ko Allah nati do aljanna sa bollene e ko ila wal kono kana yo aljanna nanti ta aljanna ko yumeda so ma tutta tawaha ya yuki ko nangi ma ko hatta ma ta aljanna so na yinga da de taw awa na de aljanna ya Allah subhanahu wa ta'ala yi ko en tota dum kadi ko man sabi wakira kanita ya buka de ko man sabi wakira wala kan ya al-kalbi mutamila Fahri bima kunata tamu manzila, aku di manzila yena di waktuka, nabi yona huwa anzi, nani membawa Alhamdulillah Rabbil Alamin. Omi fada remedende
sohla meɗen on e nder oɗo jamma barkinaɗo o wi ko teddinde e mawninde e horsinde nelaaɗo meɗen mo ganduɗa jamde isi woni e muɗum e lomtaade henne kadi place ceerno men moƴƴo men Cheikh Mouhamed Saïd Ba o wi ko noon kadi lomtaade ceerno men khalifa men Ceerno Ahmad Tidiane Ba o wi ko noon kadi ko lomtaade kadi feɗo Sherif Al Hassan o wi enen ɓamta goɗɗo konngol salminde denndanangal dental ngal o wi e yettude onne kadi sabna oɗo jamma ina mantoromo ina wasoromo denndanangal duuɗo to heewi e denndanangal kadi nokkuuji keewɗi e nder nokkuuji ɗiɗi o wi sabu ƴeewde heen wonde Allah tabaraka wa taala o wi omo teddiniri nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam on ɗon ñalawma walla on ɗon jemma o wi e aayeje e daliluji ɗi ngannduɗaa ko laatuɗi cemmuɗi kadi o wi Allah wiɗi nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallama an jogiɗaa ko jikkuji moƴƴi ɓurɗi moƴƴude jikkuji an nelaaɗo Allah woni peewnoɗo fewde e laawol koccigol peewnoɗo an nelaaɗo Allah tawi an komin laaɓe tabaraka wa taala nduri fewde e taggore nde yo fewnuɓe pewgol moƴƴol o wi so tawi noon ko noon Allah tabaraka wa taala wi o wi wadde ɗiɗon darsuuji yettinta ɗiɗon maanaji o wi yottata ɗumɓe ɗiɗi faamamuiji hakkillaji o wi enen noon sababu ɓe famɗude gandal men e famɗude faamamuji men o wi e famɗude dental men o wi ko ɗum andina ɓurde enen kadi darɗen fodde meɗen ɓamten on ɗon jemma e oɗo ñalowma hono fodde lawra meɗen o wi sababude wonde nde jibiji meɗen ɗon e ɗemantori gillaaɗo mantiɗiɗi ɗoɗi ɗi mbawa yewdirde e ayeje tabaraka wa taala ɓe o jangguinoɗaɓe ɓe sabu nelaaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallama o wi adima fewde e makko yimooɓe arab e anduɓe arab o wi e subaaɓe arab e fasihintede to banggal arab o wi ko noonne kadi anduɓe to banggal arab o wi ko noonne kadi faamɓe ɗiggiɓɓe o wi ɓe laatinoma o wi eɓe ƴeftanno laañe mantoreji misilaaji ɗum woni mantoreji inin immo immorde e digiri imanagal billahi o wi yana kadi e nder capital imanagal o
وفي وندنون كابتن وندنون الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هذا ما جمعنا هنا لذكر التاريخ. وفي كلهم أنتي ندندو سبب لتكتاد تاريخ. وفي مناسبة لتكتاد تاريخ. وناك لتكتاد أسكوجي. وفي ندندو وندنو سبب الله إمامي تسمى الله صلى الله عليه وسلم. لا سيما أن يوم الأحد هذا أدرك ليلته الاثنين. وفي أراك هذه الأمور جمعا ويمتيما جمع يوم الاثنين. وصادفه أيضا. حورية ممتاز. الشعراء كانوا يشعرون. وفي لا تنور لمولد بجمعنا. هذا يقول بمولد مبارك. إناميا جبنان بانجنان. وفى بدون الظاهري. وفي بحري تيام الله. جل عن مشاركة. وفي إن مولد دندر. جل عن ذلك. إن كل مولد دندر. لا يشارك. وفي وراء الفضل. وفي في الجمال باهري. وفي كذا قول بسار كنا كم كم بسار. وهناك شاعر آخر يقول. وفي أن تلقي مولد إناميا. أكرم بها ليلة غراء ضاحية فيها يتيمة السمح اللؤلؤ اللؤلؤي. أكرم بها ليلة غراء مظهرة سر الوجود الذي فيه الوجود محيي. أكرم بها ليلة غراء طالئة. نعم. فيها يتيمة السمح اللؤلؤ اللؤلؤي. نعم. يعني الشاعر الموريتاني هذا يقول. أوي أوه لماذا موريتانيا إناميا. أكرم بها ليلة. أوي تدري كل بجمع. فيها ظهر. قرآن وفي. سر الوجود. سر سكر ونن بتقوله. سره هو رحمته. أوي سكر نورما بتقوله منهم وجود تقوله. لهذا كانت أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم كلها كانت مدارس ومعالم. أوي كل أن تجيب الله صلى الله عليه وسلم يفك بني ودار سوجي ومعنى. معالم. أوي كمان. كلها. أوي كله. هينة. أوي إن النبي. دين الإنسان. ذكرنا القرآن الكريم. سيرتي القرآن الكريم. لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وفي الله بدين لا صلى الله عليه وآله وسلم صلى تبي أو من تيكو ربا وفتان ربا وبرد ونسلم على قصة ونسلم. لهذا ينبغي لأهل البيت أن لا يكونوا فاضين للقلب. وفي بقوم التوابع إذا من الله صلى الله عليه وآله وسلم وتعالى وانتفاع وبرد. وأن يعتنوا بالعلم دائما. وفي إن مؤمن كريم بجد تكندر. إلى ما قرئ هنا الآن. وفي دار وجنة ووجود. هذه الآيات. لأنه آيات. تحتاج إلى ضبط كبير. وفي الجوري خيار الدين والرفيق. إصلاح مخارج الحروف. وفي توكل الآيات مخارج الحروف بمعنى حرف تجريد وتجريد. حرف يوضع في محله. وفي حرف بلاسة بلاسة ممتد بمن جنبه. كي تعرف الوقفة. وفي هذا أن الخطأ درجة. اللازمة. وفي درجة أن وادي. واجبة. وفي تجربة وادي. والتغليظ. وفي تجربة موضي كونغ. والتعميق. وفي تجربة كونغ. وعدم الوقف أيضا. وفي جماعة درجة الخطأ درجة. وهذا كله. Untuk khususnya, يستحسن لنا جميعا نحن هنا. ini wajib dan khusus. ولكن Karena الأفضل kukuri mau dideko, والأكمل kukuri timu deko, والأفضل kukuri hande wajib bisa. أن يكون هذا في أهل بيته صلى الله عليه وسلم. Kami kuri mau dideko, kau orang yang kita bilang Allah Sallallahu Alaihi Wasallam dia jadi ahli bait. علينا أن نعتني بهذا جدا. Kami ini mau dideko dengan tidak betul. وأن نلفت أنظارنا في ذلك. Kami ini baca dengan hati dan dengan tidak betul. لهذا Kami pasal betul. ولله نحيي هذه الليلة. Kami dengan Allah sambut ke orang yang. الشعراء يشعرون. Kami mau memiliki من ضمائرهم. Ilmu akan ada macam macam. والذين لا يستطيعون أن
بالمعروف o wi wa amma ɓe kattanani yimmude mantore laaɓde no ɓeya kattinani ni أن يلازموا بصلاة الفاتح o wi ena waɗɗiide ɓe ñiiɓata ɓe julde e nelaaɗo Allah حتى يأتينا الفجر بحمد الله o wi haa fajum o feeƴe e meeɗen e ɗo wittode Allah ونحن قد أكملنا المراد. o wi wona hankadi en timmini faadare meɗen nde فالشعراء o wi yimoɓe ɓe كانوا في اليمن o wi ɓe woniino to Yaman كانوا ɓe laatinooma في مصر to leydi wiyeteendi Misra كانوا في الشام ɓe laatinooma ne to leydi wiyeteendi Sam كانوا في العراق ɓe woniino kadi e leydi wiyeteendi Iraq هؤلاء في تونس ɓeeɗo wonnoo ko leydi wiyeteendi Tunis هؤلاء في ليبيا ɓeeɗo wonnoo ko leydi wiyeteendi Libi وهؤلاء في الجزائر ɓeeɗo wonnoo ko leydi wiyeteendi Jazair وهؤلاء في المغرب ɓeeɗo woni ko leydi wiyeteendi Maghreb ɗo woni Maroc وهؤلاء في موريتانيا ɓeeɗo woni ko leydi Mauritanie حتى هؤلاء كانوا في السنغال. o wi haa wontiɓe woɓɓe ɗon e nder leydi Sénégal jaati لهذا o wi ko sababu ɗum ɗo noon يقول السيد الحاج محمد بن عمر o wi Seydi Haaji Mouhamadou Bamba ina wiya كان يمدح رسول الله صلى o الله عليه wi ka o laatinoo omo man tanno nelaaɗo Allah وسلم وشرفه برؤيته إيانا o wi شرفه o wi teddidiriimo برؤيته e yiide mo عيانا e jaati عيانا iyanan ɓe jaati yitere e yitere وموسى لم ينل غير الكلام o wi Muusa ɗon kadi ɓe haali so wona konngol ngol ɓe maana nelaaɗo teddiraama yiide Allah tabaraka wa taala wa amma Muusa heɓaani so wona konngol Allah tabaraka wa taala وصلنا فعلا o wi ɗum yottaniima en jaati من هناك immorde toon إلى هنا. haa ɗo ألا ترى البصيري يقول o wi mani en nanaani garɗo gooto man to mo nelaaɗo wiyeteeɗo Mouhamadou Bousayri omo wiya رحمته o wi ko o jurum كله kanko fof nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko jurum وحزم o wi ko o pillita وعزم ko noon ne kadi ko o pillita هذا شيء مهم o جدا. wi wallahi ɗiɗo maanaji ko maanaji jemmuɗi كان رحمة لنا o wi o woni yurmunande en وعزما لنا o wonani en pellital ما زال o seeraani يعلمنا omo janngina en ويرشدنا omo feerna en ويرحمنا. omo ɗummomin kanko nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam وإذا كانوا يتخذون أعيادا وأعيادا so tawi laatima eɗen nangi ɗo ɗiiɗiiji يعني هم o wi kamɓe أعيادا وأعيادا eɓe nangi ɗo ɗiiɗiiji لميلادهم o wi to jibineeɓe ɓe والنبي أولى بأن يتخذ. o wi wadde ko nelaaɗo Allah ɓuri haandude e mon ɗum ñalowde ngal ɗo teddugal ɓe consuba ونحمد الله ونشكره ko ɗum addi eɗen jetta Allah tabaraka wa taala no feewi eɗen moftan وصار إن شاء الله تعالى o wi ma en jetta fotde kaatti meɗen mbawkat ما استطعناه إن شاء الله. o wi fodde ko gattaten ko so Allah haji e wutinde koɗo jamma والسلام على مقامكم العالي ورحمة الله o وبركاته. wi onon fof on calminaama e teddugal moɗon to ngal فهؤلاء الوفد الذي جاءنا من كيس o wi so tawi ko délégation meɗen ñiwɗo en to nokku wiyeteɗo Thiès الذين جاءوا من شر موسى o wi ɓe gari ko noonne kadi ɗimmoriɓe to bamal ceerno Moussa فأريد لنا أن نفسح لهم المجال o wi ina haani nde jajjinantenɓe laawol ngol ثم أصحاب البردة o noonne kadi yimɓe jomiraɓe البردة e ɓurdiyoɓe أيضا ɓenne kadi يأخذون مساهمتهم هناك. o wi kamɓe ne ɓe jagga fonde no ɓe mbawa wallude en ko الدور دورهم o wi ko rol o ko kamɓe jeyi to ɓangal yimɓe e mabɓe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam الآن دوركم دور o hankadi o wi ko rol o hankadi ko rol men enen ɗimoɓe ɓe نحن في الملعب o wi enen fof enen e nokku terrain o ليس لنا إلا المشاهدة o wi wonanaani e yimɓe hankadi so wona yedde الذين يكونون في داخل الكرة o wi wa amma noon wonɓe no nder terrain to ɓe هم الذين يعرفون كيف يتبارزون هنالك. o wi ko kamɓe nganndi holno ɓe jippinirte e holno ɓe waɗirta ko waɗirta ko e nder terrain maɓɓe بسم الله. o wi bisimillahi o sakkini han kadi
يجي إن شاء الله. وصحبه والإقرار وعلينا وكل من لنا ومن يلينا وكل العذاب بالحلال بلا تعشر ولا إقلال وجل عبد المصطفى الكريم عزا وتكريما على التكريم يا ربنا وكل والدينا وانصرهم بنا المجاهدين لا اله الا الله يا ربي لا اله الا الله لا اله صلى الله عليه وسلم فما لنا من سلام بقي محمد صلى الله عليه وسلم نفسه حتى والد الجنانيا ورسول حبيب والحامل ومحمد والنبي السماء فوق السماء كمثالها ولو الله يا والبذل يمر بلا الله ويبذل معاتها أحد منصورها ومتاملا وفقرا وسولا هو المتبع يوم يثير النوايا كالكثيرنا محمد صلى الله عليه وسلم لو حد وليدان وللباب من فضل المنير علم سبحانه له الحمد والإيمان جل جلاله وللباب من فضل المنير ولولاه لم تدر الخليقة قدره به فتح الله الكنوز المبادئ وكان نبيا بوبا حجم سنانا وكان نبيا وبوبا بالنبوة عالما وعالم بين الماء محمد رسولنا وكان نبيا بالنبوة عالما وعالم بين الماء والنار كرسينا محمد وكان نبيا بالنبوة عالما وكان آدم بين الماء والنار حاجما وأول من لما على اسم ربكم هو الروح والرحمن كان مناديا كرسينا محمد يا حي يا قيوم ويا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية فيا حي يا قيوم ويا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية فيا حي يا قيوم
الله قربتي فما لي غير الله جابر كسرتي وقد يباب الغيب يا بلم فينا إذا قصرنا نحو بابك بالعجيب فلا بد من شوائع الله المليك وما لي غير الله جابر كسرتي وقد يباب الغيب يا بلم فينا إذا قصرنا نحو بابك بالعجيب فلا بد من شوائع الله المليك فما لي غير الله جابر كسرتي فأنت جميل فكريم من ابتلى إلى بابه يا من على كل نعمتي بد من شوائع الله قربتي فما لي غير الله جابر كسرتي جادي ويا صبور لمن جبى فلا أنا عبد بالعباد ضدتي فلا بد من شوائع الله قربتي فما لي غير الله جابر كسرتي ما بدا لي أنه ليس فقرة سوى بابك الآن مددت يديتي